en puɗɗorima inde geno tagɗe en honni en hakkude jeeri e waalo wi tan en ndew ɗum en juule nulaade men korsuɗo nulaade men mo jameɗi en juule kala saha en dunima jinnaɓe men ɓe godal men sababu o aduna en duni men ardiɓe en dunima ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada baɗi heewide gardiɗo huɗetake gardiɗo yo duwane enen en keewi hudde ardiɓe ha tengtino ardiɓe en to banggue aada gila ardiɓe en to banggue laamu gila e président ji ha e premier ministre uji men ha gandanɗa maɗa chef de arrondissement uji men ha e maire uji men e dendagal ardiɓe eɗen keewi hudde so tawi a yitaki hen hoore maɗa lamɗo noon gardiɗo duwanti so Allah ardini neɗɗo so neɗɗo ardima o woni président yo o woni maire yo o woni joom wuuro yo ko wawi wonde pop ene moƴƴi yimɓe ganda ko Allah waɗimo ɗon ko Allah waɗimo ɗon ko ñamde makko ari hen ko Allah hoddiri yo won ɗon Allah koko festanimo yo won ɗon ala ko yimɓe mbawi hen ko Allah waɗimo ɗon ñande o foti iwde foof hay minute goto fawtaki ano yaha lawol makko saabu heewi to jiiɗen président de la république guila mandat mo gasani waɗe coup d'état walla waɗe gandanɗa hoore maɗa itte waɗe destitué walla ni saaha destitution mawɗo o saabu so saaha ko ƴeewa so fittade muɗum maaya taw koye plein mandat muɗum donc so Allah rokki neɗɗo laamu noon laamu ngu Allah rokkuma ngu ñaagoɗen Allah yo jomum jogor laamu ngu jaam ñaagoɗen Allah yo jomum timmin laamu ngu e dow jaam ñaagoɗen Allah so tawi en jii o fayno wayni ne moƴƴi jetten Allah mantenmo jarnemo duwanɗenmo so tawi o moƴƴani duwoɗen moloɗen Allah moloɗen mo Allah duwoɗen yo Allah wurtumo e moƴƴere yo Allah wurtumo e peewal yo Allah wurtu yo Allah heccit ɓernde makko lippin ɓernde makko heccini ɓernde makko o watta yurmade yo Allah hollumo gonga yo Allah andinmo to o joƴinaɗo ko joƴinaɗo ɗon yimɓeɓe ganda ko Allah joƴinimo ɗon so tawi o wayno fewani yimɓe yo duwanomo yo wayno fewi yo wano moƴƴi kono yo Allah bonnu yo Allah bonnu yo Allah bonnu eɗen duwano gardiɗo yo Allah bonnu ɓeydo bonde sen ndenaki ko adi ko Allah rokkimo yo ardu yimɓe ko nde gasarta ko yimɓe tampi no ñaagui bandiraɓe yo tinnu yo ustu kuddi e ardiɓe en dendagal ardiɓe dow peewal dendagal ardiɓe leydi e dow nunɗal dendagal ardiɓe e to banggue aada e dow nunɗal duwana ɗenɓe jarneɓe jettenɓe ɓe pewani ɓe duwana ɗenɓe yo Allah fewɗuɓe yo Allah holluɓe gonga yo Allah holluɓe lappi gonga yo Allah holluɓe potal yo Allah waɓe ɓerɗe mabɓe yurmotoɓe yo Allah hollirɓe ganduɗa hollude andinaɓe wonde ganda toñanggue moƴƴani anda gonga ko Allah gonga mbawko ko Allah jogui doole ko Allah jogui yo Allah andinɓe toɓe jooɗi ɗo wol jooɗino ɗon hanki ko adi kamɓe janggo kadi ma wol jooɗi ɗon saabu hay goto arani arde sel mo jooɗi o ko ɗon tawɗamo a yahat kadi goppama ɗon en dunima dendagal ɓe cellani yo Allah aynu yo Allah reen yo Allah suur yo Allah addu cellal mum ha timma san sa yeehi ɗiɗo cuuɗi cafrirɗi waɗi heewi wiide neɗɗo ko ɓernde ma yori ko pop so Allah nannima ɗiɗo cuuɗi cafrirɗi woni hôpital uji walla Allah nannima e ɗeɗo ceehe woni bamuli ɓernde ma heccidat naati ɗeɗo ceehe surtout gara tan wona saaha neɗɗo ne maayi wona saaha gara tan aɗa ziyara naata e ceehe en goto ndaara funnague e hirnague rewo e worgo ceehe ɗe jiiya o kunus ene wi nur kala ko nanɗa dilli Allah holluma o nur kala nanɗa dille ko fondu walla gandanɗa hoore maɗa ko kullel wallahi a nawtat laamuto Allah wallahi a nawtat laamuto Allah beele ma hecciɗat Allah nannima hôpital ayi ɓe addaɓe ne keeli ɓe koyne pusi ɓe ƴiƴam ne saare men ɓe poofata ɓe ne cegana burlaji musidɓe tedduɓe ɓernde ma hay sinno mbimi way kono hofru yorde ɓernde ma hecciɗat yo Allah addu jaam yo Allah addu cellal yo Allah rokku on cellal en donima dendagal ɓe dumbaɓe tawi kadi ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko haɗaɓe wadde haajuji mumen haɗaɓe miijoji mumen
yo Allah ɓilton ɗiɗon kasuji allahumma amin. sikki ala en dunima ɓesguji men wonɓe wuro wonɓe ladde en dunima diaspora men yo Allah aynu yo Allah ren yo Allah suron yo Allah uddidon yo Allah rokku on jawdi ha heewa ha heewa ha heewa taw ko jawdi gartori yo Allah rokku on kayitaji mon ha timma yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon. alhamdulillahi rabbil alamin guri men ko yooɗi ko feewi fof juuɗe ɗanniɓe men nani hen fof juuɗe ɗanniɓe men nani hen ɓe mahi école aji ɓe mahi jumaji ɓe mahi dispensaire ɓe mbaɗi caravane uji de santé ɓe mbaɗi pop alhamdulillah diaspora men sofani ɓe mahi cuuɗi men ha yooɗi kadi mbaɗi hen kuɓeje joɗɗe ɓe mbaɗi hen jardin ngaji ɓe mbaɗi hen ferme uji ɓe mbaɗi pop gam yidde jeɗɗe diwnuji men kadi ko ɗum woni gandanɗa homaɗa fayida ɗangal fayida ɗangal wona ɓoyde toon yo wona hewde million ngaji compte bancaire ala fayide gandal ɗanngal tan ko wadde investir e leydi mum wadde investir e wuuro mum wadde investir mbaɗa guesa mawba yimɓe wuuro mon en ndema e guesa he hayso ko rem peccen noon jomum remata peccen e daña hen ko wurdi hen alhamdulillah ko investissement jeeya mbaɗa hen boutique ko yimɓe cukalel fof ko jahanno wuuro e wuuro mbaɗano sartaji walla autoji en jahande comoyo walla duggoya mbaɗa ɗum e wuuro ma mbaɗa hen ferme no Mamadou Ba Mamadou Ifra Ba waɗi to gandanɗa guural cooga kala garɗa du 1er janvier au 31 décembre kala ɗo garɗa ko hecciɗinani hen waɗi haako waɗi légume waɗi banana fruit ji légume aji pop ko jiɗɗa nani hen waɗi hen ferme waɗi hen guertoɗe waɗi hen beyi baali e kala saaha tebuji ne mbaɗe yimɓe ne cooda ko yettere Allah ko investissement e woɗɓe yo Allah hebbin hono mon en ko ɗum woni gandanɗa hoore maɗa fayida mbaɗa oto cooda mbaɗa oto e wuuro mon waɗa transport ene yaha hakkude wuuro e wuuro walla hayso ko personnel saaha ma woode wuuro he cohluɗo oto tawa sellani debbo ngarwuɗo walla neɗɗo sellani en tampi ene foti nawede dispensaire walla foti nawede évacué e wuuro wongo jeehe galle kayre no jogui oto findine walla nodde ko jamma janggi ko pop gaddinen jomum jolna ko martaba wuuro neɗɗo sooda jawdi mum nayyi waɗa e wuuro nayyi ɗi ne ɓiire hayso yiyata kosam mum ne ñaame wuuro he ko fayida ko fulla ko fayida ko ɓeydare ko ɗum woni investissement ko ɗum woni fayida ɗanngal yo Allah rokku on jawdi ha heewa taw ko jawdi gartori musidɓe tedduɓe kala ñande altine kewɗen addude ko fate gandal gandal pular noon ne heewi wiide so tawi a wiyama lampa jeyanto ko aduna ko foof wiyete ɗo ko gandal sa wiyama puccude ɗo aduna o foof wi ɗum ko gandal ɗum noon yimɓe yo ƴeew gandal noon nelaɗo men sallah sallam wi neɗɗo yo ƴeew gandal guila e mbuutu ha e kasanki guila certuɗa e mbuutu ha mbaɗɗa e kasanki hoto seeɗa ƴewde gandal yimɓe jaa ha Chine o wi ha Chine yo yimɓe jaa ƴeɓoyde gandal ganden kala ko feewi aduna he ko gandal feewni ɗum kala ko moƴƴi aduna he ko gandal feewi ɗum tawi kadi ko gandal memotogal wona gandal sirru tan ala ko gandal memotogal ko gandal naftowal so tawi on jii hande neɗɗo wona nokshot waɗa haala mum waɗa wasiya mum waɗa yewtere waɗa buudal mum yurmede saro gandanɗa hoore maɗa e dendagal windere nde kala wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe Europe wonɓe Fouta wonɓe foof keɗo ko gandal waɗi ɗum ko ɗiɗo téléphone ngaji ko gandal fewni ɗiɗo téléphone ngaji ko gandal fewni ɗiɗo téléphone ngaji waɗi jamguel fiiriyel ha wawi gandanɗa hoore maɗa yettade to yettiɗo sen jii nden sen ƴeewi téléphone ngaji nden no wano téléphone ngaji ɗiya batteɗi fiiriyel neɗo worwoɗi fixe ko galle tan woni awaɗa firnde ma gorwoɗa noddeɗa walla nodda ha Allah addani ɓe ɗi ndi fixe o ɓe batti wadde hen gandanɗa homaɗa touche uji a ɓoƴat bouton ngaji tan waɗi 0 1 2 3 ha yetti 9 ha ɓoy seeɗa ɓe gaddani en ɗi e biyete talkiwalki hono ɗi milturuji kewi jogade ha ɓoyi ɓe gaddani en téléphone mobile téléphone gandanɗa téléphone ngaji mawɗeje ɗi min kewno wiide hoore mbabba téléphone ngaji mawɗeje tan ha ɓoyi seeɗa ɓe gaddani en téléphone ngel tuksel Allahu wahid Samsung noon kono bakkon Allah min kewno wiide ko Allahu wahid ha Allah addi téléphone on tokson Samsung koɗo e téléphone ngaji goɗɗi ha Allah addani hande téléphone ko wiyete écran neɗɗo watti wadde hen WhatsApp mbattuɗa wadde hen gandanɗa mare photoji ma mbattuɗa wadde hen appel vidéo mbattuɗa wadde hen ko belɗa foof ɗum ɗo foof ko gandal kadi ko gandal memotogal holto ɓe puɗɗori eɓe évolué haɓe jetti to ɓe jetti hande ɗo holto ɓe puɗɗori min kaalir téléphone ngaji ɗi fuɗɗori no
gila telfangeje ɗe jooɗe tan baɗi no comme veleni a wurwat a waɗat hen film ma gurwa mbaɗa film ha yetto de gurwa ha ɓoy seeɗa ɓe gaddi touche ha yetti mbimi to yetti hande ɗo fof musidɓe tedduɓe ko ummade to wona eɓe beddi koɓe panno ha aduna ko ala ko ummade toon eɓe mbaɗa ko wiyete modernisé ɓe mbaɗa kesamago eɓe kessitina ha yetti to yetti hande ɗo ha yetti to yetti hande ɗo donc ko gandal donc yidde wiide enen wol gande joguinɗen wol safruji jogui wol fina tawa joguinɗen hoto mbiyen tan gandanɗa hoore maɗa eɗen diño on fina tawa walla eɗen goppa ɗum ha laaɓa ala mbaɗen ɗum modernisé alhamdulillah holko fuɗɗi waɗede hen saabu sen ƴeewi hande hay ko wayno yewɓe safroɓe aɗa safroji fina tawa aɗa ara hande pharmacie ji tawa ko pharmacie traditionnel sa naati hen cikkata ko pharmacie gandanɗa hoore maɗa leɗɗe tubakoɓe ɗe tawa ne waɗa condition ngaji ha fewi ne waɗa e burtulaji waɗa e koppuji waɗa e verruji ene fewna ha fewi ne laaɓi c'est propre ene weeli yiide so tawi gandanɗa hoore maɗa yitere ma fayi hen tan cikkata ma taw ko ummi ko caggal leydi ko kesam ganduɗa koye kesam mago koye leɗɗe men adantiri ko ɗen ɓe kestiti ɓeɗi kesam ko ɗum woni ko gandanɗa mbaɗa ganduɗa ko ɗum kadi woni ko jiɗɗen haalde tinnoɗen hoto goppen gande meɗen gande men fina tawa goppen gande men fina tawa de gande men waɗi gande men baɗɗe fayida no fewi waɗi gande men ko safruji taw ko safruji ɗon e ɗon saabu eɗen jogui yimɓe ha joni ne keddi neɗɗo fiɗata mbarude joni ɓe jaaha ɓe kabba koyngal ngal ɓe moccuma joni certa hen en ji moccoɓe yaare piɗeɗa yaare joni ɓuuli ya pharmacie ya dispensaire ya eɗen ganda yaare heewi fidde ko jamma e guure men sa wima ya dispensaire ya pharmacie ne jirta tawi wiyete hoto toke monti kam taw toke jettima hoore jettoɗa joni gadda gawri seeɗa walla waɗa gadda ɗum ɗo seeɗa ɓe moccuma ɗon ma yalawol ma certa hen ha laaɓa ko gandal en di joni gonɗo e reedu muso woda ko jeeyaɗa rokkuma leɗɗe joni jaara leɗɗe ɗe certa hen ha laaɓa certa hen eɗen joguino mawɓe gandanɗa hoore ma so debbo ngari so wima eɓe gandi oɗo debbo soɓe jiiɗi ɓe gandi oɗo debbo ko jibino wande so ngari ɓe gara ɓe garwin ɗum ɓe mbaɗa feere ha debbo jibina dans de bonnes conditions ɓe wonno ko gandal c'est de ça sam eɗen joguino sukaɓe jibinama des pédiatre eɗen joguino ha joni kedde e guure men yummiraɓe no guudi so tawi ɓinguel men wonde e becce ara ɓe ɓoosa ɓinguel guel ɓe cafta ɗum safruji men safruji fina tawa ha wi weg ne heddi hay sinno gasa hay sinno hewani kam ne heddi seeɗa seeɗa ne heddi e guure meɗen safroɓe fannuji waɗi fannuji eɗen jogui ha joni gandanɗa hoore maɗa diwanuji men joni kela so tawi a heeɗi garaɓe moccuma joni ɓe cafruma ha wiye keng ha kellal ma sella wiye keng en kalani kay haala forñere janɗa ko hôpital waɗe plâtre mbaɗa hen balɗe 45 garta plateau itte saaha tawe ne oñi saaha tawe fewani wiyama helte ma Allah ma fewinte kamɓe ɓe pewna ɗum ɓe darde ɓe pini subaka fof ɓe jiiya en jiiya ɓen ɗo e ɗer men mbayde leydi hay nder nokshal lamouro guende Mauritanie ɗiɗo nanɗo ɓe ganduɗen goto ko malien mi wiyata ko malien nana sa Robin Sarkouli saari galle makko tawata ko rang goɗɗo ne woodi ɓe mbiyata ko Michele moccuma joni kelal ma ha mbiya keng ha mbayana meeɗa helde donc ko gande men ko gande fina tawa eɗen joguino mawɓe nden so tawi ɗo wonde ñiiri musore walla ɗo wonde joom hoore ɓe mbima ya gaddoya barkewo gaddoya gandanɗa hoore maɗa ñippere ɓe mbima ya subaka adi ko nangue ne fuɗa walla ya kiiɗo so de nangue muti ay ko gandal musidɓe tedduɓe ko gandal koɓe mbiyata ya subaka law guila nangue fudde ko walla ya kikiɗe saabu eɗen gandi e gan sangal lekki no fofirta ni so nangue fuɗi wona foofa goto mbaɗa yewtude e mawɗo goto o wi rafi nayyi meeɗi arede way kono vache folle ni rafi nayyi dafa hankkadi ko nayyi ne maaya tan kene jooda tan a yiyat naggue ne jooda tan so lelima kene jooda ha ɓooya saɗa jiiya naggue hankkadi ko nayyi maaya tan maaya paye gunande ko goto e mawɓe he holko waɗi o wi e nayyi goto e nayyi ɗi cellani ɗi yo hen naggue woto yo hirsa jofe ɗe woni bumsuɗe e teki gonɗi nder reedu ɗo itta o wi firande kosam yo adde waɗano comme baignoire ni walla pagne mawɗo waɗa hen o ƴetti jofe ɗe e teki e goni nder kake nder reedu ko foof o waddi ɗum e nder kosam ɗam o waɗi ko wiyete fermentation woni o ne ñolnude ɗum ni o ñolni ñolna ha ñooli
ha woni balɗe ha hankkadi tiftifnit ha ñoli o ƴetti leggal o irti ɗum ha irti holko ɓe mbaɗata ɓe ƴettata ko sawru ɓe piila e sawru he walla leggal ɓe piiri hen tekkere nagge arata tan ɓe ƴetta nagge nge ɓe ceeka e tinde he seeɗa ɓeɗa gaña nagge ha waɗa ƴiƴam ɓe trompa leggal baɗangal tekkere nde e farmanta e produit mo mbaɗi omo pewni o ɓe ƴetta ɓe tasa ɗum e hoore nagge to seeka ɗo kono noon ɓe cafrita nayi ɗi pop noon safrita ko vaccin eɗen gandi ko nden wiyete sukaɓe ne mbiyane vacciné walla bo vaccinage ari ko microbe aji batte e ɓandu neɗɗo taw ko microbe aji mbaɗaɗe affaibli ɗiɗi microbe aji noon mbaɗirte affaibli e ɓandu neɗɗo ko beele kaptorɗe ɓandu ma ɗe pop ne ngara au niveau des frontiére ɓay kono gandanɗa hoore maɗa leydi nana wonde wol wat boniɓe walla wol terroriste en ene jiɗi yande walla o wiɓe ene jiɗi yande leydi mum leydi ndi nelda renfort militaire uji e gendarme aɓe e ɗum nelda ɗum sara keero leydi mum ɓe positionne tawa kala ko ari eɓe kirɓo ɗum wona kay ɗaccede ha naata nder leydi ko ɗum woni vaccin nafata vaccin ko microbe affaibli watte e ɓandu maɗa captade ɓandu ma ɗe pop jaaha ɗe gona e frontiére ɓandu ma he tawa so woodi ko wiide fando e ɓen ɗon ɓe kirɓo ɗum ɓe kadi ɗum yettade ko gandal ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe to banggue ɗaɓɓude gandal tawa kadi ko gandal memotongal tawi ko gandal memotongal mbaɗen wittoji men eɗen jogui sukaɓe hande waɗoɓe wittoji baɗɗi fayida jogui gandal somi haali koyno Saydou Barane ha toon to Gurel Cooga hande mona yaaha e nder guure omo walla yimɓeɓe no ndemiri taw ko bio omo walla yimɓeɓe no développeri to banggue diwo ko gandal makko jogui non seulement gandal tan woni nder suudu mofti ala ko gandal ngal o arata omo holla yimɓe waɗa yimɓe formation mo hebla yimɓe hollo bio remirte o yo gaddu dorde mbaɗon fermentation dorde nde o wiya yo gaddu leɗɗe guijile duppon ɗum o yo gaddu ɗum ɗo mbaɗon ɗum ndiyam oɗon dosira pour warde gandanɗa hoore maɗa microbe aji walla wadde brossage ñamuji saaha ko wayno salade walla gueɗe gayrema wona herbicide wona produit chimique wona poudre wona haydara ala foof ko naturel enen en jii galle pawiduɗe ɗe waɗata golle kadi ganduɗa homa tawi kadi ko gandal non seulement tan omo handi ɗum hantinde omo hattinde ɗum hoore makko kono ala omo hebla yimɓe wonɓe remoɓe yiɗɓe wadde hooremde ko wiyete bio ya ƴettoy carotte maɗa bio walla aubergine ndemaɗa bio walla fruit ndemaɗa bio par rapport gandanɗa homaɗa ko força e ɗiɗo légume aji walla ɗiɗo fruit ji ummotoɗi hande Maroc walla ummotoɗi ñamaten e ganda força ɗi mi ƴeew ñama bio o ƴeewa way sertude ya hirsu gertogal gertoɗe men ɗe woni congolais wiyata poulet batiki par rapport e gertoɗe élevage ɗe ƴeewa tew mum way sertude ƴeew baali men ɗi walla jawɗi men ɗi kirsa jawdi men ɗi par rapport e jawɗeje neheteɗe woni ko wiyete baaliyeji baali nehete tan jawɗeje gufgafaji ɗe par rapport ƴeewa no way sertude go way sertude naturel eko wona naturel wona gotum to banggue gu cellal kayen kalani saabu en jii hande yimɓe foof cellani hay goto ande ala cellude ɓe nana muusa koyɗe muusoje ɓe koyɗe guloje ɓe koyɗe ɗe ƴakka hay goto anda hande ɓe nonti ummade sukaɓe tokoɓe hande kala mo jiiɗa wawa ummade ummotoɗo foof hande ma tuggo joɗiɗo foof hande ma forta koyɗe hande hay goto gandanɗa ummade wawa joɗade ko fotini 20 minutes walla 30 minutes gotel taw fortani koyɗe walla so ummi mi ronka darade foof holko saabi ɗum ɓe mbiya cuiste poulet ɓe mbiya kirmésine ngaji ɗi ko foof ko ñamaten ko foof hande koko change fof koko wayla fof koko força koko waɗa produit ji ɗum waɗi hande hay goto sellani tawa eɗen mbawno ruttade e mbaɗo wittoji men e bio ñamen bio ñamen ko ganduɗen ñamen ko ganduɗen ko pewniɗen ko ganduɗen noon tinɗen musibbam to banggue gandal tinɗen to banggue gandal mbaɗen wittoji men to banggue gandal bitten jangguinen sukaɓe men mecce ko gandal jeeya jangguiɗen sukaɓe men mecce sukaɓe men waɗoɓe mecce ɓen tinnoɗe mbayen hoddi men ɓe mbayni mbaɗe créé mbaɗe inventé hoto winan an ka tailleur a wonde maître maɗa jangguinoɗo mo hollima no robbo sécurité hollima no wutto ñotirte hankkadi aɗa heddo hen tan kaddi gurdam ma ko noon ñotirta mbaɗen no jolfuɓe mbaɗata ni ay jolfo fina ñalawma goto joni joni créé ɗo modèle o créé modèle joni joni o ɓorno walla o ƴewana demba neɗɗal woni ko wiyete mannequin o ɓorna ɗum wona modèle gorko walla modèle debbo
walla o ƴeewa gandanɗa hoore maɗa jaydi yanki jontaɗo jalto e télé walla o ƴeewa gandanɗa hoore maɗa neɗɗo dowluɗo o fewna ɗum modèle ha yooɗa o ɓorna ɗum o ƴeewa modèle jaaduɗo e muɗum o daara neɗɗo ha o daara taye mum ha o anda forme mum o ƴeewa modèle mo ñotanta ɗum no pulaar heewi ne ƴi sakke ma ɗo sakke ma yiɗi fof ɗetanma noon tailleur ma yimɓe fof ñutiranma noon o fenama modèle ha yooɗa o fenama ha feewa o ɓornuma modèle o jaaha taw ko modèle kesso kanko créé wooda jiiɗo wima an kam mo jeeyi o modèle mo ñotanma o modèle mbiya ko kaari anne mbaɗa toon commande goɗɗo waɗa commande goɗɗo waɗa commande ha gandanɗa hoore maɗa o daña kiliɗeɓe ha o yejjita ni ko sacrifie ko rokkuma ko ha o yejjita gandanɗa mata ko rokkuma ko saabu arti bénéfice makko arti la publicité révèle les affaires ko publicité jeeya ko gandal aɗa jogui commerce ma aɗa jogui activité ji maɗa sa ronki ittude hen 8000 ugoye walla 7000 ugoye mbaɗa gandanɗa hoore maɗa publicité yo yiiɓe gandu golle maɗa ma publicité goto ma dañana kaɗa dañi hen ko ɓuuri 7000 walla ko ɓuuri hen 8000 publicité goto sa wi ne tiiɗi a wawa ko wasde andude ko wasde jogade gandal on taƴirne sa wi aɗa rerda a wawa ñotande hay goto nden yaltata ala a sacrifiat ƴeewe hay soko mananke sa ñooti modèle hay soko mananke kewɗa ko fodde ga kaɓɓa ga ha fota e makko ha wona tawi makko net ha forme o yalta mbaɗa yesso boutique ma walla yesso atelier maɗa garɗo fo waɗa biri mbaɗa photoje mbaɗa album ngaji yimɓe batta wadde commande uji donc tinno e kala saaha an tailleur yo an menuisier yo an soudeur yo ko mbawɗa wadde fof tinno e kala saaha wad créer modèle aji kiisi wad créer modèle aji kiisi ka maçon koto wi tan façon mo jangguiɗa maade o kaddi gurdam ma ko on façon mbatta ala saaha fof waɗa créer saaha fof woda créer waɗa hen kesam maggo to banggue façade to banggue finition pewna ha yoɗa cinka wona modèle joɗɗo ande ɗum ɗo de ne serti e kuuɓeje kaari maɗo walla ɗum ɗo ne serti e huuɓere kaari maɗo nde hoto wata huuɓere maɗa fof gotum so joomum addi plan mum hollima plan mum mo yiiɗi o anne hollu ɗum plan mbiya ɗum ɗi de ɓurata yodde walla ɗo de mbaɗa yiiɗa ɗo modification somi waɗi ma yimma welto mbanna jomum welto janggo jaam goɗɗo yiiye welto hen waɗa hono ɗum ƴeewe jolfuɓe kala pinɗa mbimi jolfo kala ko waɗata kala nde garda ma yin yaltini kesam mago joni joni ɓe jiiye paɗe fewna paɗe ɓe jiiye paɗe joni joni ɓe ƴetta paɗe ɓe photo ɓe naara ɗum joni joni pewna hono gon tayereɓe joni joni ɓe jiiye modèle ummiɗo Chine walla ummiɗo ɓe pewna joni ɓe ñoota on modèle walla ko ɓuri ɗum yodde mi haalana kay waɗoɓe bafe ɓe menuisier ji walla dañi métallique en ɓe bafal adde joni joni tawa gandanɗa hono ko bafal sécurité walla ko bafal jorgal ɓe mbaɗa même chose même modèle sa fayi cikkata gandanɗa hoore maɗa ko importé taw kamɓe pewni ɗum kamɓe cuuɗi ɗum ƴeewe case escalier ɗi pewnata ƴeewe grille ji ɗi mbaɗata jamma e ñalawma mbimi ko kesam nago ɓe mbaɗa ƴeewe menuisier ɗi ƴeewe leeso kala leeso jaaɗa gandanɗa hoore maɗa e boutique aji to leeso jeeyete namdoɗa mbiyeɗa 1 million 5 2 millions ɓe pina ñalawma goto taw jomum wirtan daara ɓe pina ñalawma goto ɓe pewna hono gon leeso ɓe mbaɗa yeeso atelier mabɓe so tawi a yi leeso ngo haysa hookama lamɗam a susa wiide ko fabrication locale cikkata ko importé il faut créer il faut ko yimɓe ganduɗa créa janggen métier tawa kadi en janggui tawa kadi ko janggugol tigui wona janggude seeɗa wona janggude hunde tan gandanɗa hoore maɗa ha wawa fawde brique ha wawa ƴettude tourelle wiya hankkadi ko maçon ene woppa sére mum ne yaaha walla a wawi sudde tan mbiya hankkadi ka suudeɗo ɗo yaaha walla a wawi ala janggo ha keeɓa seedantagal ha duwanɗa Allah ɓuuri bonnude e aduna foof ko janggowo meccal serta e jangguinde ɗum o wiyane bureau tawa heɓani duwaw taw duwanaka kala ko Allah duwaw barkinta ha tintono meccal ƴeewe tasko ɗe ɓe men mam yum métier ɓe jeeya neɗɗo sa suppose wona maçon o mahanma huuɓere départ o fewna ha yooɗa ha yooɗa ɓaade tan koye wondani e duwaw o heɓani duwaw jangguinɗomo o heɓani ganduɗa seedantagal makko dudnimo yalba ƴeew finition makko no wayata o arat ha à la fin o bonna golle makko ha boona hewani mo ala duwaw mo ala barke ligguey mo bonoyat tan walla o fawodira chantier ji o jogo ga o anda e hoore makko o ronka ha watta wiyata ko tri o ronka yaade hen foof ko wasde duwadede wasde jogade barke e duwaw jangde so neɗɗo felliti janggude
meccal walla janngude ko gandal ƴeewata ko mbawɗa janngude fof janngu haa keɓa wona almuru ɓuran tan yiɗi barke ala fof no yiɗi barke ne yiɗi donede janngu haa mbawa haa keɓa haa ceerno ma annda wawi waɗanma seedantagal nanga seedantagal jungngo rokkuma wima yo Allah waɗa hen barke so yi waɗat hen barke so a yii tan waɗat hen barke kono jangguinma seetan majja janggo jaam fotta e maɗa walla pottoɗo poɗɗo sanci ko ɗum woni e ɗumɗuji men hannde mécanicien jomum joni jangga mécanique tan ha wawa ganduɗa sakkade oto wawde yirtude pan walla change pono janggo jaam yoko mécanicien ndewa ya tan ha pottama uddude atelier mum gadda oto ma o démonte oto ma o bonda ɗum ha mayde ronda ɗum taw ko panel tuso wonno watta hen pan goɗɗo o anda e hoore makko wima o ronki téléphone ko même chose radio ko même chose kadi machine kala nde gadduɗa pewnitowo o ronki fewnirde andu o bonni ko ɓuuri ko bonno hen ko kala nde gadduɗa téléphone maɗa walla gadduɗa oto ma walla gadduɗa ko wawi waɗa fof mécanicien pewnitowo fittanam golle o birkole hawo tampi o wima aran kaki ma walla garɗa o wima cottirma nami ronki andu ko bonnuɗo hen ko ɓuuri gandanɗa o hoore maɗa ko bonno hen ko sa dañi tan kata e pièce aji ma ittaka noon tinɗen so jomum joguima gandal joguima expérience jangguinama so tawi oto o ari o darat oto omo andi oɗo mo wawi fewnude walla o wawa omo andi oɗo pan mum to woni heddoro kay ko ça prend du temps kono omo andi omo wawi fewnidde omo andi so wawa fewnide guila départ wi ala omo wawa fewnidde nawto kaari no gooti garata wima ala oɗo marque Peugeot ala Peugeot jara koto mamma nan Lixar walla oɗo ko Renault spécialiste mum ko ga woni ayi moni foof ne jogui ko ganduɗa fande way kono docteur eɓe ni gara tan wiye ko guite ala ya guite ya docteur kaari garat jogui ɓinguel ma guel seeɗa wiya ala ya docteur Saydou Kane kañum ɓuuri woni peñum woni peeje kay ɓuuri laɓe e gueɗe mbaɗe noon e gueɗe généraliste uji no goodi kono kadi spécialiste uji no goodi ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe ɗabɓude gandal tinɗen jangguinen sukaɓe men jangguinen sukaɓe men jangguinen sukaɓe men gande koye kala leñol ngol janggani ko laametengol mawɗo goto o wi ko joguiɗa e jawdi joguiɗa e kayit ko foof so tawi a janggani janggude ñamata hay jawdi ma hen saabu holto keɓata e kayit ka commerçant e ɗum heewi men hannde ko ɓuuri hewde e patron ngeɓe men milliardaire uji men koko men bindeji jiyata ummiɗo funnague jiyata ummiɗo hirnague walla jangguiri mawgu mbawa hol jangde mo holto yettaki alay saago ƴeewa comptable ñama jawdi ma heetan alay saago ƴeewa comptable sa yiiɗi wadde inventaire alay saago ƴeewa calcul nowoma sa yiiɗi version de banque alay saago ƴeewa version mbaɗo bindanowoma sa yiiɗi retouré il faut ƴeewa bannoɗoma onne il faut ko ñaama jawdi ma joɓamo walla o wujja o ñama o ñamat tan ɗum noon tinɗen janggen ɗabɓen gandal bawngal wonde foof noon kala gandal bawngal wonde kala gandal neɗɗo felliti janggude yo janggu l' essentiel tan ko yo waw yo ɗiggin hayso gujjo jiɗɗa wonde won gujjo taw gujjo professionnel mi haalani goɗɗum kala ko neɗɗo ne waɗa kala ko neɗɗo ne waɗa yo waɗi ɗum avec fierté jangga ɗum ha wawa ha ɗiggina yimɓe foof ganda kam an ko mbatta ko aɗa jogui hen seedantagal aɗa jogui hen ganduɗa ma expérience aɗa jogui ɗum gandal jangguinen sukaɓe men toppirɗen jangde sukaɓe men toppirɗen jangde ɓesguji men ɗanne ne weeli kono yimɓe foof mbawa ɗannade jawdi ne weeli kono yimɓe foof mbawa wonde aynaɓe yimɓe foof mbawa wonde aynaɓe commerçant ne weeli yimɓe foof wadde commerçant ƴooɓe janggo kadi kala gandal kala jangde neɗɗo wawi janggude ne jeeya seydi Amadou he wiide ceernam o wi so yiiɗi neɗɗo nana ujunere ɗemgal so yiiɗi wawa windude ujunere ɗemgal aɗa wawi windude ɓaade a nanta a windata ɗemgal ma ngal ɗemgal ma a wawa windude ɗemgal ma so windama a wawa janggude o wiyan ka human binde woni human binde tan komo yiyata bindi ɗem bindaɗi e ɗemgal maɗa walla wawa ganduɗa janggude so windama e ɗemgal ma tinnuɗe kala ko neɗɗo wawi janggude yo janggu hen ɗemgal mum alhamdulillah rabbil alamina hande eɗen jogui des volontaire waɗoɓe cours jangguina e nder galleji e nder guure men hay mbuɗu namdaki taw ko pular o sa haade joni professionnel aɗa jangguinde sukaɓe ma cours galle 2 fois par semaine ko facturanma ko ɓuuri sa renaki ɓuurata hay ko joɓata école kono ƴeewe jangguinoɓe pular ɓe ala foof mo mbiyata gadde ha sappo naggam hay créé mo bindirta ko kamɓe codata koye mabɓe fof ko yiɓe janggo yidde janggo ɗemgal mumen so ɓooyi jomum wiya ko huwere gara classe yimɓe sappo puɗɗo ha ɓooya seeɗa joyo ha ɓooya tato ha ɓooya seeɗa mbatta arde jooɗa paada ha tampa mbatta wadde crédit ma nodda kaari onon de min jeyani walla ya galleji men holkadi wadde yidde yo jomumen janggo so ɓooyi mbima ka huwere janggen ɗemgal men janggen ɗemgal men wallahi janggude ɗemgal mum ne weeli
so jii hande kabruji min mbaɗata e ɗemgal pular kabruji ɗi pop jayde ɗi pop jaltata koye arab ɗe jaltata koye français ɗe jaltata koye anglais alay sago noon jiiya ɗemɗe ɗe mbawa nadde e nder site uji he ganda d' abord holno waɗirte recherche mbawa ganda holno gandirta nde ɗo jayde ɓuuri sellude gandirɗa oɗo kabaru ne woodi walla wodani jiima hen jangga e ɗemgal bindagal ngal so tawi ko arabe yo so français yo so anglais yo jangga hen ha paama mbayla ɗum mbatta ɗum e pular bindito koye pular mbaɗa fodde ñalawma kuuɗo walla feccere ñalawma aɗa windito aɗa wanjito aɗa windito e pular ɗemgal maɗa ƴeewa konngudi cañiɗi ƴeewa konngudi belli ƴeewa tawa so haali ena a déformata ko winda ko tawa kadi so haali ne lelo e noppi ko wawde ɗemgal mum ko wawde windude ɗemgal mum wawde wanjitade so woodi ko winda bindata e ɗemgal maɗa noon tinɗen musidɓe tedduɓe to banggue gandanɗa hoore maɗa gandal ɗabbude gandal jii hande non seulement tan tubakoɓe janggi mbaɗi wittoji jiiti téléphone ngaji jiiti avion ngaji jiiti auto ji jiiti bateau ji pop nana jokki wadde kono ƴeewe ha joni eɓen gaddi ko wiyete intelligence artificielle hande eɓen gaddi ko wiyete intelligence artificielle tan ƴeewi téléphone ngaji mon ɗi hande téléphone ngaji kewɗi ma yini waɗa IA waɗno kon buuɗe linane téléphone maɗa hewɓe ganda holko ngel nafata ko intelligence artificielle ɓe mbiya ari ko ñukkindade yimɓe ɓe mbiya kala fof wadde enregistré ko hunde wande fayida ko gandal tigui tigui saabu intelligence artificielle o so tawi a télécharge application e téléphone maɗa a télécharge application e téléphone maɗa an jiyata ko français a yiyata anglais walla a yiyata arabe walla an ganduɗa ɗemgal mbawɗa ɗemgal nanta a heeɓi ganduɗa homaɗa lettere walla a heeɓi texte holno mbatta ƴettata ganduɗa ko fota texte o ƴetta lettre keɓɗa o pota ɗum sa foti ɗum nelda ɗum intelligence artificielle o namdoɗa mbiɗa traduction yo waɗen traduction kala holto jiɗɗa ɗemgal jiɗɗa tawi ko arabe mbaɗa jiɗɗa jeyata ko français mbiya waɗen traduction en français joni joni texte o no windirani o ɗo sur place ka wona ha ɓooya ko traduit ɗum ha laaɓa jima hen taw yaltiri ko français ɗemgal jiɗɗa tawi ko anglais ko même chose ko jiɗɗa fof ko ɗum windanma ko gandal jawgal adan ma ƴeewi a mbaɗo traduire yo dokka ɗum kalis yo hande mbimi awa téléphone ma a fotata joni joni sa foti no mbaɗirta ganduɗa no pdf ni sa fotiri ɗon namdoɗa joni joni yaltina ƴeewe sa yiiɗi hande wadde scande fof ko gandal musidɓe tedduɓe ko gandal memotogal nden sa yiiɗi wadde scande ma jaaha ha joguiɗo super café ƴeewa sen jogui internet ƴeewa sen jogui pop hande à partir de téléphone ma kala dossier jiɗɗa scande a nelat ɗum dossier ma ne siiki walla tunu escala ɗum ɗum mbatta ɗum kespul ko gandal memotogal wona sirru gandal wona sirru tan enen noon e joguiɓe gande kono ko ɓuuri heewe ko sirru jogui ma naata nder suudu jaltide sirruji ɗi walla gueɗe ko sirruji ko walla gueɗe fotani wonde sirru fota funginede boowal yimɓe naftoro ɗum alhamdulillah kadi eɗen jogui anduɓe wallahi eɗen jogui anduɓe eɗen jogui anduɓe enen mbawi yaltinde gande mumen ɗe exploité gande mumen ɗe nafta en wasiyam noon hande surtout génération kesso ko mbiya fof ko bolle puyɗe ɗum ko bolle puyɗe eɗen jogui gande men wona bolle puyɗe nangguiɗen gande men ha feewa nangguiɗen gande men ha tiiɗa nangtoɗen fina tawaji men aadaji men ko dagui hen ko nafata hen nangtoɗen ha tiiɗa mbasen wiide hunde fof ne harmi ɗum dagaki ala ko dagui ko ne andi ko dagaki ko eɗen gandi koto neɗɗo hay goto hanɗi goɗɗon hay goto to hanɗinen goppe gande mo waɗaka barke goppe gande mo waɗaka goppe ɗum ne harmi a warani neɗɗo a waɗani hen ƴiƴam innama aadi a ñamani ko a wujjani ala ko gandal maɗa aɗa mocca yimɓeɓe cella fiɗe a baruɗa safra ɗumen sa wiya woppuni harmi gonɗo reedu musoro ne fito gara cafara ɗum jeeɗa wiya woppuni harmi musidɓe tedduɓe holto harmi woni ɗo hoto karminen ko daga hoto karminen ko harmani hoto dangnen ko harmi kono kadi hoto karminen ko dagaki musidɓe tedduɓe leñol men ngol yimɓe nden kormorto nde ndendirne ko gandal mumen kala joguiɗo gandal hormo resa gandal muɗum
rentre sabu gandal mum teddindire sabu gandal mum mbasen wonde sakuji fiti sanne jaa haydara e ganduɗa noon tinɗen gande men fina tawa aadaji men ɗi joguinoɗen nden cosanuji men nangtoɗen hen ha tiiɗa ko mbawɗen hen wadde modernisé mbaɗen ɗum modernisé kestitinen ɗum no mbimi ni sen ƴeewi téléphone tubak téléphone to fuɗɗororo ha yetti hande to yetti hande ɗo enen eɗen jogui gandanɗa maɗa gande ɗe mbaɗanɗen guila sakkeɓe en ferannoɓe paaɗe ɗatannoɓe talki eɗen ferannoɓe gandanɗa maɗa guure cañaɗe noon tinɗen musidɓe tedduɓe nde gandi ƴanguinen sukaɓe men gande en jogui mawɓe alhamdulillah sukaɓe ɓattuɗe e mawɓe ɓattuɗe e mawɓe ɓattuɗe e mawɓe men mawɓe men ne jogui gande ha mbayno liiti kala ɓurɗo ɓattade wona wondema afo ala mawɓe gande mabɓe ɗeɓe joguiɗe kala ɓurɗo ɓattade ko on ɓe dokkata kala ɓurɗo ɓattade ɓe ko on ɓe dokkata kala ɓurɗo ɓattade ɓe on ɓe dokkata barke sippete barke sippete ayno takkotoɗa ceerno ma tan ɓurɗa ɓattade ceerno maɗa ɓooso ɗum aɗa liggono ɗum aɗa ɓuftiɓa ɗum aɗa ɓubna ɓerde mum fina ñalawma goto rokkuma gandanɗa duwanma rokkuma walla sirruji mo rokkani hay ɓiyum wa jinnaɗo noon ko noon jogui sukaɓe maɗa hen ɓuuri ɓattade ma ɓurɗo jogade ma jurum ɓurɗo yebdema ɓurɗo fanoradema o takkiɗoma kala saaha omo wawi wonde afo omo wawi wonde kodda omo wawi wonde hakkudejo omo wawi wonde debbo omo wawi wonde gorko ay on ko on dokkata walla sirruji on walla sirruji ma walla gande joguiɗa ko on kewɗa gandanɗa hooma transmedde ƴeewe galleji men ɗi kala jinnaɗo yiihima ƴeewo suka ɓesgu makko he ma wood hen mo ɓuuri ɓattade taw ko on wiye ko on roni gandal ngal ronnani ko on no totti gandal ngal ronde totta gandal rontaki gandal rontaki ala o totta ɗum gandal ngal ɗum noon tinɗe so tawi goto ɓattakimo saaha ko jambureɓe garata ɓattomo ko ɓen rokkata so tawi an wi ɗum ɗo ko bolle puyɗe nande jinnaɗo ma yimɓe fof ne jiiɗi ɗum ne kormori ɗum ne wuuri ene wurnuma e gandal muɗum hen surri ha poɗɗa hande ɗo sa wi gandal jiggal ko bolle puyɗe an ala hen haaju goɗɗo ara joguiɗen haaju ara totta ɗum walla janggo e jaam o mayde gande makko ɗum waɗi hande ko heewi e meɗen hande musidɓe tedduɓe gande men nana majja yaadi mayɗo kala yaade gandal mum Amadou Hampâté Bâ heewi wiide ni à chaque fois quand Villares meurt c'est une bibliothèque qui se brûle kala nayojo maayi ko fawru e nder Afrique ko fawru gandal suumi holko wi noon par ce que gande ɗe koye koye he goni gande ɗe koye koye goni ɗum noon musidɓe tedduɓe ɗen gande gonɗe koye ɓatten ɗen mawɓe ɓe keɓen gande ɗe mbajirten ɗe binden ɗum naftorde ɗum no foti naftorede mbasen wadde ɗum déformé mbasen bonnude ɗum mbasen bontide ɗum mbasen harminde ɗum harmani jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere jangguinen sukaɓe men kesam kesamago hande ko keewi hande ko keewi hakkude cosaan ceerno darse wiɗi ni neɗɗo yo won hakkude cosaan e ɓosaan woni hoto jattino tan ha laaɓa e cosaan maɗa mbiya min komi neɗɗo hanki tan kono kadi hoto woppu ha laaɓa ala a ƴeewat hen ko moƴƴi ko dirta jaadina ɗum gandanɗa hoore maɗa e kesam kesamago ɗum woni hakkude cosaan e ɓosaan ƴeewa ko woni tradition ko wonno hanki ƴeewa hande ƴeewa rendin ɗum mbaɗa ɗum modernisé kessatina ɗum yimɓe mbawa naftorade buuɗal yurmede so feeri feeñi feeña e windere feñde ɓattaki bindaɗo ɓattaki buuɗal yurmede ñande altine ko fate gandal e sawtol musidɗo moon séri moon Rali Abouba yo jaam Allah ñallan